Banndiraaɓe, UNWS e dartagol Harouna Abou Gallo Dialalo, Mody Maham Gori, Ceerno May Maham. Ko ɗo min ngoni hannde e Madina Njaacɓe. Miɗen ngardi e Harouna Gallo Dialalo, omo wonde min ngari ƴeewde baali makko, nde wonno bani Adama, sa wuuri e aduna, yo taw golle ma ene ɓuri yiyeede e haala maɗa keewka. Ene heewi, ne heewi haala, tawa haala ka ka nafata no feewi. Nde wonno bani Adama, sa wuuri e aduna, yo taw ka jiyaaɗo, yo taw ka ganndaɗo. Miɗen ngon ɗo e Basiru Gallo Dialalo, Mody Maham Gori, Ceerno May Maham. Kanko woni ɗo, maanaam ɗum direction ngaynaaka, ngaynaaka kan ko ngaynaaka Harouna Gallo Dialalo, ko ngaynaaka Galle Gallo. Miɗen ɗo, minen ngardi e banndiraaɓe heewɓe, miɗen ngardi e Sidel Sow, miɗen ngardi e Harouna Abou Gallo Dialalo, Mody Maham Gori, minen ngari yiide nde ɗo, maanaam ngo ɗo wiido, ɗiɗo baali Harouna Gallo Dialalo, Mody Maham Gori, so ko tawi neɗɗo wiyama ko pullo, yo taw a tawre maanaam woni jawdi ndariindi, ɓuri daraade ene haala e hakkunde yimɓe ko wonaa goonga. Min ɓuri walla ko aan ɓuri, aan hollu ko njogiɗaa hoore ɓuri welde, ɗum ɓuri yooɗde e ɓuri feewde. Harouna Gallo noon, so ko tawi o wiyii ngaynaaka, ko nii de woni pulaagu hanki, nii woni ndimaagu hanki, nii woni neɗɗaagal pulaagu hanki. Saɗa wiya ka pullo, yo taw aɗa jogii nayi walla aɗa jogii baali, walla so ko tawi a dariima saɗa haala, yo taw maana aɗa wiya ka joom, walla wiya ka arɗo. So pulaagu ngu dariima, yo taw aɗa jogii heen haala. Oɗo Harouna Gallo Dialalo, omo jogii haala kala ɗo dari, e kala ko o waawi haalde, e kala ko o waawi waddude, e kala laamɗo mo dardini anndi ko pullo, ko gaynaako. Kadi ngaynaaka makko ɓurani mo huunde fof, eɗen nganndi ko ɗum ɗo de woni goonga. Ɗo ngonɗen ko Madina Njaacɓe, juulde nde koko faandi, ko ɗum ɗo hatojina e nder Sénégal hannde. Gaynaako jogiiɗo haala yo taw ene jogii hono ɗum ɗo, ene holla maanaa muɗum e Sénégal naaɓe. Hannde eɓe katojini e baali, eɓe katojini e jawdi. Leyya faandiima. So ko tawi leyya ne waɗe, huccite ko e maanaa muɗum jawdi ndariindi, huccite ko e pulaagu, huccite ko e ngaynaako, huccite ko e maanaa mum jawdi. Harouna Gallo Dialalo noon, o holliri gila hanki taw hannde araani, wonde mo maanaa mum président Union SD. Min ɗen jaa. E bagal Allah, koye wona émission ngonɗen, kono ɓaari ko ɗo ngonɗen, ko waaju ma dañe ko kaalɗen, par ce que won ko njiiɗen. Eɗen jokki.